Bandiraɓe ko welama mawɗo hande wonde ɗo en e nder ɓundu tawa kadi ɓundu tawete ko nder leydi Sénégal aɗa wawi taw koye Sénégal oriental. Hande noon garɗen ɗo koye fondation Thierno Wolle Ndiaye dawde Gounas ñande 17 février 2024. Sababu nde forage uji pattam lami batteɗi nder leydi Sénégal. Hande ɗo yarate fondation yaara 53 e forage mo ganduɗa waɗama. Allah e wonde moƴƴo ngoɗo wuro wiyetengo Feto ñebbe Allah yeɗiɓe hen forage goto hono no gure goɗɗe ɗe jiɗira hen ni. ɗo yarete soko tawi neɗɗo wuuri kala ko wawi jogade ala ndiyam eɗen mbawi wiide gurdam muɗum sellani tiiɗani moƴƴani. Hay hunde ala hande ko wodani en sona enen ɓiɓɓe leydi Sénégal enen ɓiɓɓe leydi Afrique enen julɓe ha tengti e ɓeɓe ganduɗa ena naftoro fondation Abdoulaye Wolle Ndiaye ala ko waɗɗi en so wona duwade ko ɓuuri ko wadde fayida fondation Thierno Wolle Ndiaye ɓe mbi ɓe gari ko wallude julɓe ɓe gari ko wallude ɓiɓɓe leydi Sénégal ala heedi heeda ala paltor ko ɓuuri hen yodde ala leñam leñago ko ɓuuri hen yodde politique hay hunde sindaki hen holko ɓe namdi population ngaji ɗi woni holko ɓe namdi ɓeɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi ndi kañumen mbaɗante forage uji ɗi ɓe mbi ko ardi pop min namdi on ko nanodiral nde tawno kala ɗo nanodiral ala hay hunde ala ko wawi gasde ɗon walla kala ko waɗa ɗon ene wawi manan bonde eko wona ɗum e hol goɗɗum koɓe namdi population ngaji ɗi so wona yo balluɓe duwaw soko tawi neɗɗo ene membo tawan fawani guite muɗum ɗum ɗo ko bandiraɓe jiiri guite munen e ɗiɗo boyli ɗiɓe ƴogata goo luggitgol ngol ɗiɗi e cafgol ngol no wayi musde goto e mabɓe walla goto e sukaɓe soko tawi ƴama ɗum mum ari sene salmina ɗum oɗon gandi affaire nde ma wonno sifori ɗum ne wawi bonnude ƴamal wiyata par ce que wiyata ko juɗɗen tekki eko wona ɗum neɗɗo a wawa wurde e dow leydi ha kisa cella ndewa Allah tawa ala ndiyam so tawi ko gonga ko caɗele cattuɗe goni e leydi ndi to banggue ndiyam ko caɗele cattuɗe tawɗen ɗo henne wuuro en wiye Feto ñebbe mais Allah e wonde moƴƴo e ballal Abdoulaye Wolle Ndiaye fondation Thierno Wolle Ndiaye e gardugol Eladji Abou Ndiaye ɗum diwata balɗe e dabɓe ɓe certoy ɗum hay hunde noon ala koɓe ñaaga nde tawno bandiraɓe hewɓe ene nana forage uji garoji ɗi ko forage uji dernière génération ko forage uji jaaduɗo e karallagal kesal wattake courant watte ko électrique watte manan ko solaire kono noon attention wona ari watte ko solaire tan en joɓata ndiyam kadine en mbaɗata hay mbuɗu e kees alay saago ɓe mbatta hakkillaji mabɓe ɗum ko wasiyo faade mabɓe ɓe joɓata courant kono noon haɓe poti wawde wadde hay sinno ko lewru fo galle fo waɗa bujjoyi tawa so panneau solaire heeli eɗen mbawi waylude tawa mana so poto yuli eɗen mbawi sukkude tawa so raccord taaƴi eɗen mbawi sukkude soko tawi wona ɗum so yimɓeɓe tugnima ko solaire en joɓata en joɗima ñalawma ne wawi arde pan technique ene wawi wadde e on saaha wuuro ngo kadi ruttoto koye caɗele haaloɓe pulaar mbi so tawi tew foof wayno no heeñere jambere walla laaɓi nelantake ko sa yi ɗum noon ene wodno ni hay sene wodno waɗoɓe ɓe wonko padata e baɗe ɗe saabu hewno ko waɗoɓe ko banggue politique sene mbaɗa wonko padata so tawi ɓe daari nokku o ɗo so tawi min mbaɗi ɗo hunde komin keɓata ɗo ko tolnata ko e komin mbaɗi ko mana ɓe mbaɗata ko ɗum saabi yimɓe hewɓe mbaɗata walla woni hen ni waɗoɓe sene mbaɗa ko Allah andi yoɗi